Jam wale mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe hidiɓe daroɓe Ayaw Pindi TV en garti e kattande jomiraɗo e subaka hande o gam yettinanden ko sifa e kelle gadane jeyandeji leydi Sénégal. Joni palen koye jeyandeji ɗi. Altine 16 lewru février hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e jeegom ko sifa e kelle gadane jeyandeji leydi Sénégal. Eɗen puɗɗoro e jeyande quotidien le quotidien kam musimen jeyandeyankoɓe ɓe garti koye gunɗon jillu hoorejo jagorde leydi Sénégal toon to ganduɗa kay kañum woni Addis Abeba kam musimen jeyandeyankoɓe ɓe garti e candidature omo ganduɗa kañum woni Macky Sall ɗum koko witi e gardigu fedde ko tan fagu windere woni Nations Unies kam musimen jeyandeyankoɓe kollitike wonde ɗum ɗon ene jeeyno eɗen ɗon toɓɓe ganduɗa kay hoore ɓe leyɗele Afrique en jewtidino ɗum ko yiwti on ɗon fannu ɓe garti noon ɓe kolliti kay wonande kanko hoore jagorɗo leydi Sénégal Ousmane Sonko caggal nde o tawtata ɗum en wonta nde o heɓani yamirore ummorade hoorejo leydi ndi ko yiwti ala haali on ɗon candidature Macky Sall ɗum koko yiwti e gardigu fedde gotan fagu windere kolliti kay kam musimen jeyandeyankoɓe wiide mabɓe ɓe ganduɗa kañum woni ardiɓe leyɗele Afrique e mbentande jiiɗino hebde mo ganduɗa kañum woni hoorejo leydi mo Sénégal taw ko par téléphone kono de ɗum ɗon o wottindaki illatade ɓe kollitino wonde kay on ɗon fannu riwtama ha saaha goɗɗo holno wiiri kam musimen e jeyandeyankoɓe kono ɗum ko kam musimen jeyandeyankoɓe ɓe garti e ko yiwti ala haali mayde on ɗon suka Abdoulaye Ba e jaltal procureur holno wiiri e kam musimen e jeyandeyankoɓe ganduɗa kay kañum woni e jeyande quotidien le quotidien kono de koye on saaha jeyande ganduɗa kañum woni e Walf Quotidien kañum arti e wiide mabɓe kay wonande ko yiwti ala haali mayde on ɗon suka étudiant Abdoulaye Ba jangalno toon dilal jaaɓe hattirde Cheikh Anta Diop mo Dakar oɗo saaha kay ko haalulaji walla cormami cortumaji goni ko hakkude ɓe ganduɗa kañum woni collectif des médecins hakkude muɗum ɓe ganduɗa kañum woni procureur hono wiiri kamɓe musidɓe men e jeyandeyankoɓe ganduɗa kay kañum woni jeyande wiyetende jeyande Walf Quotidien kono noon jeyande arti e woɗɓe ganduɗa kay oɗo saaha joni jiiɗi ko darade e cirñino lan ɓen goni hujjikinanto walla mbiyen ɓen goni lundiɓe ɓeete woni opposition ɗo ete nder leydi ndi honno wiiri e kamɓe musidɓe men e jeyandeyankoɓe ɓe garti noon e ɓe ganduɗa kañum woni AFP mo Moustapha Niasse oɗo saaha kay kamɓene ɓe goni koye rentinde sembe mabɓe gam wawde e darnude koye mabɓe no hannirta nede honno wiiri jeyande kono de kadi jeyande arti e Amadou Ba kam e landa muɗum nouvelle responsabilité ɓe kolliti kay fandare mabɓe ko darnude ko ene tolni e 1 million kartal hono no wiiri jeyande nde ceerno Alassane Sall kañumne arti e gonka leydi ndi e wiide mabɓe koy oɗo saaha joni Sénégal ɗo tolni e rafi ɗo Sénégal meeɗa tolnade ɗon hono no wiiri jeyande nde kono de kadi jeyande arti e Waly Diouf Bodian wanda kay ko tergal e landa Pastef wonne kadi holliti kay wonande oɗo saaha joni ɓe potten ko darnude goomu gonɗa kay gonɗon goomu darato ko gam saɓɓitade on ɗon projet moɓe jogui hono no wiiri jeyande ganduɗa kay kañum woni e jeyande wiyetende e jeyande Walf Quotidien jeyande enquête quotidien kañum arti ko ala haali mayde on ɗon suka étudiant Abdoulaye Ba toon dol jaaɓe hattirde Cheikh Anta Diop mo Dakar e wiide mabɓe noon kanko Abdoulaye Ba mayde makkoy ko caggal nde o diwi toon to 4e étage ko ɗum jii sababu kanko on ɗon suka o hawri e ladial hono no wiiri e jeyande nde kono noon jeyande arti yamo ganduɗa kañum woni ceerno Alassane Sall mo ganduɗa kay konnguli muɗum ina tawe e jeyande nde goɗɗum ko tawate e jeyande nde ko yulli ala haali e candidature kono ɗo to hoorejo leydi Sénégal Macky Sall toon to goton fagu woni ho gardigu fedde gotan fagu windere hono no wiiri kamɓe musidɓe men e jeyandeyankoɓe mon kay ene jeeyano e toɓɓe ɗe ganduɗa kay yewtidama toon to Nations Unies toon to ganduɗa kay kañum woni Union africain toyete on ɗon sommet mo ganduɗa yuɓɓinoma e nde ɗo yontere yawtude hono no wiiri e kamɓe musidɓe men e jeyandeyankoɓe ganduɗa kay kañum woni jeyande enquête quotidien jeyande les échos kañum article ala haali omo ganduɗa kañum woni e Farba Ngom mo ganduɗa kay ko yewti on ɗon audition makko toon to commission ad hoc holno wiiri kamɓe musidɓe men e jeyandeyankoɓe ɓe gartan mbitande ko Farba Ngom kañum kay waɗi démolir on ɗin ɗon accusation ngaji ganduɗa kay appawama e dow makko omo ganduɗa kañum woni Aliou Ndaw ɓe mbitande kankom suuɓi ko waɗi ko wiyete ko abstenir holno wiiri e jeyande nde mbaɗi noon ko namdal holko jeeyi sababu mo ganduɗa kañum woni Farba Ngom oɗo saaha joni nene heddi toon to suudu dumbudu to jeyande nde arti hen kam musidɓe men jeyandeyankoɓe ɓe gartini kadi e kanɗon lamba ganduɗa kay waɗino e ñalawma hanki o toon to ganduɗa kay kañum woni arène national hakkude mo ganduɗa kañum woni e Tapha Tine kam e mo ganduɗa kañum woni Franc holno wiiri e jeyande ganduɗa kay kañum woni jeyande les échos e jeyande la tribune kañum arti ko e mayde on ɗon suka étudiant Abdoulaye Ba mo ganduɗa kay wara ko toon dol jaaɓe hattirde Cheikh Anta Diop mo Dakar ɓe garti noon e caggal jaltal omo ganduɗa kañum woni e procureur ene
wontande e wiiri kam musidɓe jeeyankoɓe ɓe ganduɗa kañum goni collectif des médecins kañum nana yedda ɗin ɗon konnguli hono konnguli ganduɗa kay procureur suuti ɗum hono wiiri kam musidɓe jeeyankoɓe ɓe ganduɗa kay kañum woni jeyde wiyetede e jeyde turbine quotidien ko ɗum ko jeyde arti e ɓe ganduɗa kañum goni hala haali débatти goto kadi hen ɓe kolliti kay oɗo saaha joni nanggue ɗe nene jokki e oɗo ɗeɗo balɗe jewtu tan ko ina tolni e yimɓe tato kañumen kay goni ko pawa juuɗe e ko yewti on ɗon fannu jeyde artine kadi e candidature omo ganduɗa kañum woni Macky Sall e dow gardigo fedde gotam fa gubindere ɗum kala ina tawe jeyde nde konnguli ceerno Alassane Sall kadi ina tawe e jeyde nde mbiɗo kañum kay deƴƴata en tant que kay ene yiiya ko ina haali deƴƴata jokka tan ko haalde ɗum ko yewti alhaali on ɗon ganduɗa kay ko hakkude omo ganduɗa kañum woni ASER ɗum jeyde nde arti hen ƴeewoyen e jeyde Vox Populi kam musidɓe jeeyankoɓe ɓe garti koye jaltal omo ganduɗa kañum woni procureur kamɓe musidɓe jeeyankoɓe noon ɓe garti e on ɗon situation mo ganduɗa kay gonka gona ko yewti on ɗon fannu jeyde nde arti hen ɓe gartini e omo ganduɗa kañum woni Amadou Ba kam e yadiɓe muɗum oɗo saaha kay yidde mumen ko hebde ko ina tolni e million kartal ɗum ko yewti gam heblade ɗin ɗon sumgoji ganduɗa kay ko simgoji tijjadi honno wiiri jeyde nde ɓe gartini kadi honorable député Farba Ngom oɗo saaha kay ɓe kolliti immunité parlementaire makko ene anniyi ittede kadi lawol ɗimmol honno wiiri kam musidɓe jeeyankoɓe ɓe mbi noon ko ñalawma hande o tigui ɗum ɗon jogori wonde toon to suudu sarɗiyeji leydi Sénégal honno wiiri jeyde Vox Populi jeyde l'observateur kañum arti ko en ɗenɗon eɓoje ɗe laamu ngu jogui toon to ville mo Thiès e on ɗon ganduɗa kay ɗin goni ko yewti alhaali ɗin ɗon foncier ji ɓe mbitande ko vaste reprise wonande kay ɗin ɗon foncier ji toon to Mbourkat to Thiès toyete onno wiiri kamɓe musidɓe men e jeeyankoɓe ko noon ɓe garti e mo ganduɗa kañum woni Abdoulaye Ba on ɗon suka mo ganduɗa kay fitade muɗum yoɓama toon to Dol Diaby hattirde Cheikh Anta Diop mo Dakar ɓe garti noon e goto mo ganduɗa kay ko étudiant tawateɗo toon to Dol Diaby hattirde mo ganduɗa kay woni ko e master 1 toon to FASEC ɓe kolliti kay ko on kay woni ko fawa junggo e ñalawma hanki o hono wiiri kamɓe musidɓe men e jeeyankoɓe ɓe ganduɗa kay kañum woni jeyde wiyetede jeyde l'observateur jeyde nde ganduɗa kañum woni jeyde direct news kañum arti e ceerno Alassane Sall biɗo kañum kay wawa deƴƴude saabu ɗum ina andi ɗen ɗon koppareje ɗo ndewi ɗum koko yewti e alhaali on ɗon ASER jeyde nde arti ɓe mbitande ceerno Alassane Sall e riwa wi kañum kay wawa deƴƴude wawi tan ko haalde gam wadde dénoncé ko yewti on ɗon fannu honno wiiri e jeyde nde ɓe gartini kadi e on ɗon communiqué mo ganduɗa kay kañum woni mo ganduɗa kañum woni procureur ɓe gartini kadi eɓe ganduɗa kañum goni ɗum koko yewti alhaali e mayde on ɗon suka biyeteɗo Abdoulaye Ba ɓe garti noon e konnguli omo ganduɗa kañum woni communiqué mo ganduɗa kañum woni procureur holno wiiri kamɓe musidɓe men jeeyankoɓe ɓe ganduɗa kay kañum woni jeyde wiyetede jeyde direct news e jeyde révélation kañum arti ko e Amadou Ba e lalne muɗum nouvelle responsabilité ɓe mbiyete kay oɗo saaha joni Amadou Ba woni ko e jeygu carte membre yewti on ɗon ganduɗa kay kañum woni kandorlande wiyete ko nouvelle responsabilité ɓe kolliti Amadou Ba oɗo saaha kay fuɗɗitima golle ɗo ɓe mbaɗi e gardidi natal mabɓe mbaɗon natal omo ganduɗa kañum woni Amadou Ba gardiɗo kandorlande wiyete ko nouvelle responsable mbaɗon omo ganduɗa kañum woni Cheikh Oumar Anne mo ganduɗa kay kañum woni chargé de coordonné kon ɗon opération mo ganduɗa kay ko yewti haali jeyguɗen ɗon carte ɗum ene tawe e jeyde nde kono ɗum kam musidɓe men e jeeyankoɓe ɓe duttanima on ɗon ñalawma mo ganduɗa kay ko ñalawma mercredi noir honno mbiri kam musidɓe men e jeeyankoɓe ko yewti haali police mo leydi Sénégal ɗum noon wonno ko ñande 16 lewru février 1994 bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe daraɓe Ayaw Pindi TV kasi haalaɓe ceer ko ɗum ɗo min keɓno robinodade ko sifa e kele gadane yoga e jeyndeji leydi Sénégal aadi meɗen e robino jeyndeji wonata ko janggo soko weeli kene ɗo e nden min mbiyon jokke ɗoftade kamɓe rewinade programme uji ɗi Pindi TV Allah jarama on jarama.